assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe jiiɓiyankoɓe marde tv on calminama on juurama kadi on beltanama no fewi on ñaganama Allah jaam e cellal kisal ɓamtare sutore surade en garti hannde kadi e émission men gonka meɗen e aduna walla gonka meɗen ande meɗen ɗum wadde jogui hannde koɗɗum tedduɗo ko woni hannde koɗɗo men ene ɗum hannde marde tv wadde ko yewta men ne haalde adande en jaade hannde ceerno men ceerno Amadou Nene ceerno Amadou jaam e ñalle masini bandiraɓe assalamu alaikum wa Marda TV salminima onon fof kadi mi juurima eɗen ñaagono Allah kadi ganduɗa hoorema sen Marda TV yo Allah nawa ɗum yeeso saabu ganduɗa hoorema sen Marda TV darani ganduɗa hoorema ko findinde yimɓeɓe andinde yimɓeɓe holko woni réalité aduna o ha tengte ganduɗa hoorema réalité Sénégal ha réalité Fouta ɗum no ganduɗa hoorema ɗum ɗiɗɗen yewtude machallah jarama ceerno Amadou Nene bima Seydi Dia ɗum no weltanama no fewi ko fartage mawɗo an woni gadiɗo invitede hannde e Marda TV wonde koɗo men ɗum noon kadi machallah ƴettere Allah no fewi ɗum no wadde joni joni inchallah ma en gaɗo e namde meɗen ko tagui en ummade hakko ummin meɗen fiya Marda TV ko Marda haala Marda waalo e jeeri ma wona ko gotum noon wadde fuddata ɗon ko Marda holli yandema harde yandema hannde holto gurdam Marda hannde mi sifori nder diwan o nder commune o nder fotti men holno pamirɗo hannde gurdam Marda mo sifori holno peeje poɗɗen wadde ha Marda wayno ha Marda ɓamto noon holno peeje poɗɗen woy ceerno hannde mi salmini mi nani kay aussi namdamɗa kay aussi Marda ganduɗa hoorema ko manque on ko heewi ko foti waɗede toon ko kandi heewi sa ƴeewi tan Marda ganduɗa hoorema wuuro mongo sa ƴetti ganduɗa hoorema commune deɗon wuurno ala hen wuuro ɓurgo Marda mawnude Marda ganduɗa hoorema ne waɗi population machallah mais waɗi kadi yimɓe kadi feewi Marda ganduɗa hoorema ko heewi no foti waɗede Marda ha tengtey ko wayno ganduɗa hoorema collège en ganduɗa hoorema sa ƴeewi guure saraji gonɗe Marda ɗe kanje pop aɗa ƴeewi collège ɗe hen ganduɗa hoorema ne jogui lycée te sa ƴeewi guure ɗe won joguiɗe collège Marda ne wawi ɗum feccade laabi sappo kono hande ganduɗa hoorema Marda ina foti wadde collège ko Marda foti wadde no haalama haala lycée sa ƴeewi Thielawo en fof ne waɗi collège aji waɗi lycée ji sa ƴeewi Dara Halebe en fof ne waɗi collège aji waɗi lycée ji Sinthiou en fof ne waɗi Paragal en fof ne waɗi Thienel en fof ne waɗi te ɗeɗo ala hen wuuro ɓurgo Marda wiye Marda ala collège Marda ala lycée te Marda koko foti waɗde ɗeɗo gueɗe fof joni ɗum noon joni ngala janggo walla ko ngala dariɓe walla hol sababu oɗo ɗum noon eɗen jogui jangguɓe manqueɗen ko dariɓe manqueɗe ganduɗa hoorema ko dariɓe yiɗɓe ganduɗa hoorema Marda waɗa collège so ɗi ganduɗa hoorema en joguima dariɓe yiɗɓe Marda waɗa collège tan ganduɗa hoorema en keɓat eyyi ɗum noon joni hol peeje mbatten ha dañen ɓeɗo jimɓe hol peeje batteɗe hol peeje batteɗe en jewtat enen foof so tawi en jewti min nanodir min pamodir ganduɗa hoorema sukaɓe Marda maɓe yaltoɓe ganduɗa hoorema en jeehe diwluji ɗi wayno Calaga en Doɗel en Tudde Gaal en sa ƴeewi ɗen gueɗe fof ko Marda naɓe janggat toon ganduɗa hoorema Marda ɗum waɗi Marda ina foti wadde collège sukaɓe Marda naɓe janggoɓe romɓe kaaɓe Marda jangga Marda so jii ganduɗa hoorema ha dañi ko wayno ina mbaɗa ganduɗa hoorema wayno paquet puɗɗo yaltude Marda ɗum ɗum fof ganduɗa hoorema ko hunde ganduɗa hoorema nde fotani wonde ɗum noon kañum koni hunde fonde wonde ganduɗa hoorema Marda foti gade collège jago lycée saabu sukaɓe men hewɓe jalta oɗo ko paye duwangol woni tubarankoɓe woni hen ngala jaatigueji ɗum noon kadi ene muusa jomumen no fewi jeeya garta o wallahi kadi chaque weekend jomum ko artata so hani jomum kadi an hay artu saabu tampere nde sa ƴeewi kadi surtout kadi so mago heewi so mago heewi kadi jomum no ɓuuri artude non tampere caɗele kewɗe ɗum noon hol peeje poɗɗe waɗede walla eragma faade e commune o ardeɓe commune ɗe ɗum noon ganduɗa eragam hen tan ko Amadou Niang hande ganduɗa hoorema ko Allah hande kanko joƴƴini ganduɗa hoorema e maire commune Doɗel ɗum noon Amadou Niang Oumar Ndiaye Selen komin ñaagui ɗumon ganduɗa hoorema waɗe feere ganduɗa hoorema mbaɗo Marda collège te aussi kadi hayɗe dispensaire Marda o Marda jooɗima fodde ganduɗa hoorema duuɓi kewɗi ala ganduɗa hoorema docteur
Nous avons ma cuuɗi ma won cuuɗi tawi cuutarɗi fof ganduɗa hoorema sans dispensaire voilà te ko foti wadde marda oɗon poti wadde considéré marda koye commune he jeeya kono noon lijjitirto ganduɗa hoorema doctereɓe ganduɗa hoorema e guure goɗɗe ɗe marda ko ɗon foti lijjitirede hono joni holko saabi ɗum joni marda jogui dispensaire ala safroɓe ko kamɓe gonɓe daraki saabi walla ko safroɓe gonɓe jiiɗa arde marda saabi ɗum was darade wata ko laamu ngu woni ko adda marda no hol probléme mum laamu ngu woni andi marda mardanaaɓe manki darade mardanaaɓe so darima yimɓe heɓa docteur keɓat kono ko darde nde manki commune o kadi ne jeeya hen kadi darde nde ne manki commune o kadi ne jeeya hen heɓde docteur nde ko hunde ko farilla ko hunde fonde wonde eyyi min kadi machallah a weltanama Seydi Dia Pullo no wadde aari hen no fewi aari kadi no pamirɗa marda jiroɗa ni ɗum waɗi inchallah joni kadi naati no commune o eyyi commune o guila fuɗɗi ɓooyi ɓe ganduɗa hodduɓe hannde kono sa ƴeewi kuñaji goɗɗi ɗi e commune ɗo ene serti ɗum ene seeti o liggaka o waɗa ko joni noon ko laamu ngu woni ko anda commune o walla ko laamu ngu woni waɗani financé commune o ha commune o liggue walla ko ardiɓe goni ɓe nunɗani kala ko keɓɓi e mbaɗa ɗumdeji goɗɗi walla ko mi famani hokko hade commune o yaadu yesso hokko hade ɗum ligguede sa ƴeewi commune aji goɗɗi ɗi foof enen tan jaadi caggal enen tan ndam ko stade ɗum kañum ɗum hol yiyandema e golle commune o eyyi nani noon mamma commune o yiyandame commune o sa ƴeewi commune aji gonɗe jiimi ɗi commune aji gonɗe e diwan ɗi fof commune Delle ɓuuri yawde caggal te commune aji ɗiɗon woni commune Ndioum woni commune Ayre Law ala hen fof commune ɓurɗo ganduɗa homa commune Delle carte te commune biyaɗo ganduɗa homa oɗo ɓuuri carte on commune ɓuuri yawde caggal hande sa yi commune Ndioum ma yi toon changement no fewi hande sa yi commune Ayre Law ma yi toon changement kono sa yi commune Delle hay changement goto a yiyata commune Delle kay ko yaade radio tan joɗade ne haala ne haala ganduɗa hoorema haala ganduɗa kala goɗɗo jooɗi radio ne haala ko ganduɗa hoorema haala ko waɗi intéressé maire o holno jum haala ɗum tan haalata ganduɗa hoorema caɗele commune o ɗum no joni holko saabi ɗum ko wasitinde commune on e jottorade ganduɗa hoorema commune o kala haaliss garɗo aɗa ñaama aɗa waɗa ko beeleɗa so yi ganduɗa hoorema ha campagne ari etta haaliss ma rokko yimɓe ganduɗa hoorema ngar gonanma aɗa yenna yimɓe ko hunde yimɓe ne jiɗi kalis ƴetta haaliss commune o a rokkiri yimɓe ele ƴeto balle ɓawdi mum no temps élection o jibinɗo vidéo ma goto aɗa haala affaire politique affaire policier yimɓe heeɓe kalɗi hen en puɗɗi hen kallaji kewɗi ɓe mbaɗi hen vidéo en jaabma e audio ji ɗe appel aji ɗum ɗo joni vidéo oɗon holɗo ɓaɗirɗa ɗum e kadi hono pamirɗa haalaji yimɓeɓe vidéo ko seeɗa ɗi jeeɓi hen min kam yiiɓi vidéo haalaji kono himɓeɓe heeɓe ko seeɗa jii hen esthétiquement ɓuran 30 secondes kono heewi hawlaji heewi commentaire uji hawlaji cheffuɗi ma félicité e haalaji ɗi a yiɗama kono ɗum ɗon holno jiiɗa oɗo vidéo e holɗo vidéo ardema Hamba Diallo ko jiiɗa on sababu a sehno walla a welti walla holno mbaɗɗa holko jiiɗa on sababu vidéo woyi vidéo bonnomi ganduɗa homa ta élection local bonnomi vidéo bonnomi vidéo koye Mamadou Bassirou Sall hande ganduɗa hoorema diwan men o eɗen gonde gueɗel gotel sa haale maire ka forano haalde maire tan ɓe mbiyatma kaari ko ɗum jiiti horma haal kala ko mbiɗama waɗi deƴƴi horma haal saabu an kaari jibin kaari besi gadda asko ko ɗo jiiɗoɗon ɗum tawi kala ko waɗi hay sinno fewano forano haalde deƴƴi ko bande kono a sikki guiɗma fami haala jomum gonga oɗo ko guiɗma waɗi ko fewani ɗum kalnama gonga gasi ɗum ganmi ɗum paami ɗum ganmi min kadi commune o ko en fof ndenni ene fof ndenni sabu ndenni yiyande kala tawi ɗo jiggoɗen kadi moni kala en jigui kadi droit haalde metti mum e kala no haali no waɗani seppo so pani kunoji ma waɗi no haali e joni ɗum gam wadde vidéo o haala no joomu en jigui on droit anini haalaji kewɗi nanama hen yalti hen ine haalaji holno ɗum gardema holno jiɗɗa ɗum wayi haalaji ko kalnomi ko ummora ko ɗon hay Amagna so waɗi ko oye wonno ko tan mi haala min ganduɗa hoorema komi dari darinimi ko fuuranko pop ha tengde ganduɗa hoorema komi dari vidéo bonne mo noon wasde mo liggade tan
mar basu ko wato mo diggaade commune o kay awa ittu gelle gelle goorel mbiya gelle goorel ko bamtare dulil mar basu wadi gel awa sa haali mar basu do gelle mangel jalda ko radio on radio o non haalata ko wana ko welimo radio kanko est ce que mo liggo ko faati commune est ce que liggo radio hande wala huudi ha para jita ampula taw e liggo wala ngartam commune o radio est ce que mo liggo ko wala ngartam commune ala radio kam so Allah kam radio kam anda e dar radio ko radio wiire ko radio mo basu kala ko ganna hoorema mo basu wadi radio haal ndangal numéro radio kam miyana mo kay sans bo miyana mo jam nana jera radio jera mo gede ganda hoorema hande kayre majira urel hande kayre majira nangam hande kayre ceerno kayre no wala publicité do ben gede fo ganda hoorema min mi yaadani hen min jibbe ganda hoorema jiddi yimbe pindini ko ganda hoorema yimbe be ha pina ha ganda hoorema réalité jaho e diwani surtout réalité jaho e commune be jiddi ganda hoorema taw yimbe andu yimbe ganda hoorema jongudo joodo en kalani yimbe ko yimbe nana dum jimbe taw wana jodade ina wala ga publicité ji wala ga undoji ala débat politique ala ndo haydara kala ko débat go tan jodi der nan manta surtout enen kadi ganda mo commune do gonde gedo gorel neddo jodo wonata maire ha para so woni maire ha pari ya fay Dakar jodo ko sino ganda ma ha élection arti garta commune do wana waddi be hala ala wala ga undoji ala so wala mo ja heew ala fu sukabe hala élection o sako élection faya élection hono wiiri législative ko hen paale ko adi dum enji ko heewi wala am hen wala am sikkoji wala am haaliji heewi maaɓe heewi dukoji ɗum hol jiga police Sénégal hol jiga kala fu watno waɗa ma waɗa haaliji mbaɗa dukoji mbaɗa ɗumɗoji mbaɗa ɗum ɗon hol changea ko waɗe woy politique Sénégal kam jirum politique Sénégal tan politique Sénégal mi salti e horum saltidi ala démocratie ganda homa wadi ko beelo jeeyabe etabe kala ko be mbawi wadde be mbattaaki haydara be jaaka etabe ben kala ko mbawi wadde mbade coke mbade hunde fof jeyaado etan haysunu wujji koyno bugazili en koyno ganda homa tegirno affaire ganda homa passeport diplomatique en heewi den kala hen ganda hoorema ben fof paran walde galle yon pour ko soke joni an mo jaaka état o tawi ganduɗa hoorema waɗi ko ala e lawol nangueɗa cogueɗa ɗum woni ganduɗa hoorema ko wasde wadde démocratie politique Sénégal o hannde politique ganduɗa hoorema mo welani he haalde sabu kam ni ali démocratie yimɓe heɓe ɓe Sénégal ko démocratie ko démocratie est ce que mo huuta leydi est ce que mo huuta leydi démocratie kono est ce que mo huuta leydi est ce que omo ñimna leydi est ce que yimɓe ne ponda est ce que ko ka hakkille leydi Sénégal ala démocratie o sa Sénégal kay ala démocratie ko wadde ko belɗa ganduɗa hoorema ko wayno ganduɗa hoorema constitution laamu ngu rewani constitution oji hande justice nan waɗa ko wela wayno procureur en kamɓe fof hande aɓe mbaɗa ko beela ɓe haala ko ganduɗa hoorema yimɓe ko jiɗi ko kamɓe ko laamu ngu yiɗi ko kamɓe ko jahata hande justice fonno ko wonanta ɗo ganduɗa hoorema population sabu ganduɗa hoorema ɗo gonɗa ɗo population tommaɗo hande ganduɗa hoorema kadi procureur fonno wonanta ɗo population sabu ɗo gonɗa ɗo population tommaɗo a yi ha wiya procureur de la public a wiya ko procureur président ɗum noon en calminama on fof on jarama ɗum noon machallah taw ari ha ɗo wiyete camara o teddi woni ko signal ɗe taɓe gese ko sikki ha ɗum goto inchallah garten e yewtande garten e gasani inchallah ɓawi garta kadi deuxiéme partie o sohla jeeɗi inchallah ɗum noon ceerno amadou a weltanama no fewi jogui namde kadi holno jiiruɗa Mardo TV holno jiiruɗa Mardo TV holno ɓeeraga mbatta e bandiraɓe holno jiiruɗa Mardo TV e golle mum oy Mardo TV ga jiiruɗum ganduɗa hoorema ko site ganduɗa hoorema jogorɗo daroyade daroyol darde télé woni RTS en walla TV en walla ɗiɗo en ɗum ɗon fof waɗa ko ganduɗa hoorema ko fuutankoɓe saabu ganduɗa hoorema Mardo TV jiiɗi ko ganduɗa hoorema ɓamtare fuuta Mardo TV sabu Mardo TV
jeeɗo marda tibo ko marda walo jeeya enen furankoɓe ha tengte enen commune dolel naaɓe ha tengte enen mardanaaɓe poɗɗen ko wallidde marda tibo no feewi ko faarete matériel en sabu kamɓe min ɓe noddi kam mi ari aussi mi tawi ganduɗa hooma ko yimɓe dariɓe yimɓe kadi ganduɗa hooma yiɓɓe ɓamtare no feewi ko yimɓe kadi ganduɗa hooma tampuɓe hen ganduɗa hooma kamɓe ndendini haalis mabɓe coodana hoore mabɓe ko filmirte e ko waɗirte e won gueɗe ɗum ɗo hen ha manquira noon ko heewi ko noon ko enen mbawi ɗo wallude hen surtout noon enen mardanaɓe wonɓe caggal leydi ha wonɓe ganduɗa hoore ma Sénégal fof mbaɗon feere ballitoɓe no feewi ganduɗa hoore ma kala ɓe ganduɗa hoore ma oɗon jogui matériel kono caggal leydi matériel no weeɓiron mbaɗon feere coodon belton ɗum ɗo ganduɗa hoore ma eɗen duuna ɓe ganduɗa hoore ma yo Allah ɓeydu site o ha wonto e ganduɗa hoore ma télé ganduɗa hoore ɗum ɗo wonno ɗiɗo kalden hen jarama machallah kiratama Sidi Dia waɗi ha konko soldete inchallah ma jaw tan fuusolde inchallah ɗum noon machallah jokki wadde abonné wadde zéme wadde partage inchallah ko yesso faya joote goɗɗe ne gowti mbaɗe hen abonné de mbaɗe hen abonné wijjude ɗum haaldata enen fof mbaɗe hen abonné kala fuuranke yo waɗe hen abonné mbaɗe hen abonné de abonné min mbeɗen yahamɓe waɗe hen abonné Marda TV ko ɗeygol ganduɗa hoorema télé fuurankoɓe jaggue Marda TV ha assalamu aleykum wa rahmatullah camara to ko Amadou Diagne camara mal men non Allah jarama